ko adi fof nde noddami mbiyami Mamadou Amadou Ly directeur ARED ko an de hikka suɓa gagni ganduɗa ene hono oɗo prix biteɗo prix yidan 2025 mo développement de l'éducation woni toppitiɗo to banggue jangde ko adi fof ko yettude Allah jettumi Allah beltimi no fewi no fewi no fewi miijimi noon ɗo rewa ɗo fof gandumi ɗum ɗo wona min saabu ko gonga hande ene haale Mamadou waɗini wattini to banggue jangde kono noon ko adi fof ko ɓeɓe gollitonomi fof ha yetti ɗo en woni fedde ARED nde mbeɗa wawi limtude ɗum hen e yimɓe woɗɓe satiɓe fedde nde ɓe ganduɗa ene gollodima hen hande so tawi ARED ene haale darde mumen hen kono kadi wiyete kadi ko Sénégal saabu ARED ko adi fof ɗo e nder leydi Sénégal ko darde ARED ha jangde nde ina yaaha e nder école aji ɗi ina yaaha ganduɗa ene e nder duuɗe ina yaaha ganduɗa ene e nder guure ko waɗa ko hen ARED kadi ene wawi wiide ɗum ɗo ko Sénégal gagni kono oɗo prix kadi so wiyama noon tawde wiyama kadi ko min iɗi ɗum dañde e nder aduna he ko min iɗi ɗum dañde to banggue Afrique kadi ko weltare mawde saabu min duuɓi hande mataw 17 nen ɗo walla ko ɓuuri ɗum seeɗa mbeɗa liggo e pelle e leyɗele Afrique ɗe leyɗele 12 e nder leyɗele 12 ɗe hen leyɗele ɗiɗi ko haaloɓe anglais woni Ghana e Nigéria ko heddi ko fof ko leyɗele kaaloje français guila noon ganduɗa ene Mali, Burkina, Niger, Benin, Togo ha Tchad nen hen kañum woni leydi gotiri ganduɗa ko Afrique centrale ɗum noon wadde so tawi hande mi heeɓi oɗo prix wiyama prix oɗo gagni ɗum ko Mamadou Amadou Ly liggotoɗo e fedde ARED ko weltare mawde wonande ganduɗa ene Sénégal wonande Afrique foof ɗum ɗon so tawi hande en mbiyeɗen dutto e ko ARED waɗi foof saabu so ayi jeenari ndi kadi wona jeenari gollal baɗagal e hitande wotere ko golle dendude ene gadda jencude ha yettiɗo en saabu kala gollal baɗagal wonko janggate hen kadi waɗana en kadi feere kadi ha gadden goɗɗum kesum saabu ARED min mbi ko adi foof ko fedde nde ganduɗa ene golle mum foof ina joyti e wadde wittoji komin mbiyata ko recherche action woni golla jangga mbaɗa wittu eko gollata ko kadi ɓeydita kadi gollal ngal gam yaccinde ɗum walla ngal luɓiɗin ɗum walla gam moƴƴitinde ɗum noon guila e jangde mawɓe kala hande kalanaɗo haala ARED ene tesko wonde ARED to banggue jangde mawɓe alphabétisation ha tengti alphabétisation pular ARED ina heptina hen no fewi saabu nden mbe sikki kala biyowo ene jangguinira lawol hakkundewol ene miijo wonde koye ARED ɓuuri hewde hen jomumen keblano ɗum e defte kadi piindi gandal ɗe ɗum ɗon noon hay dikkiri joom molen eko waɗano hen e defte foof Allah waɗi ɗum laayi ha ɗemɗe keddiɗe mbatti fottude ARED ha ARED natti wonde pular ARED wonti ganduɗa ene ɗemɗe Sénégal foof ɗum jokki ha ARED watti sarde golle mum yaltini ɗum Sénégal ha watti naw ɗum e nder leyɗele Sahel kala woni komin mbaɗanno ko e nder fannu gaynaka e nder Sahel ha komin mbiyata ko yuɓɓu gaynako ɗum ne kadi kala liggotonoɗo e min liggotono e pular ene andi so wiyanoma yuɓɓu gaynako holko ɗum firti to banggue no gaynako yuɓɓinirani e yimɓe ne jarata hen ene ummoye leydi e caɗele ɗe kawrata hen e peeje ɗe mbaɗata hen ha yettiɗo nden kala mo mbiɗa kadi ARED a wi lohu tan mbiyatma ɗum de ko ARED saabu ko min banna lawol ogirgol humpito inde nde ɗon ko Yero Diallo ni ganduɗa sosannomin inde nde ɗon lawol ogirgol humpito holno neɗɗo waɗata lawol taw lawol ngol en tagma ogde neɗɗo ogirta kaaƴe ni ha ganduɗa ene humpitaji taw humpitoji gonɗi e nder nokkuje men e wawa ɗum wadde gandal wawngal naftorede taw wona ko universitaire uji garata ina mbaɗa wittoji kono taw ko enen ɓiɓɓe men mbaɗata wittoji e fawade e jangde ɗemɗe mumen gendiji ɗum woni min mbaɗatno e jangde mawɓe hande ARED ko waɗata ko e jangde lesɗe jangde sukaɓe kala ko wiyeteno programme ɗum ko lecture mathématique science ko cukalel ngel fotanno jangguinirede e français guila ummade e ɗemga hitande adande ha hitande jeegoɓere ARED waɗi ɗum ha laaɓi taw waddi ɗum ganduɗa hen koye laamu ngu te laamu ngu heɓtini ɗum ha laamuji leyɗele catiɗe ɗe ko wayno Gambie e Mauritanie ngari wiide yo ARED arto leyɗele mumen gam gollodirde e mumen ko way noon ɗum noon alay saabu eɗen mbawi wide ko ɗum fartangue mawɗo saabu sa waɗi gollal ma gollal ngal yeehi ha woodi teskiɓe gollal ngal ene waɗi fayida batti arde wiide minen min ngari ni ko yobde on ni ballon min ha gollal ngal waɗe toon e nder leyɗele amen min mbiyata ɗum ɗon tan déjà ene wawi wiyede hayso tawi min keɓano hande oɗo prix woni prix yidan oɗo ene wayno prix o min keeɓi ɗum saabu min keeɓi heptinanede laamu Sénégal heptinani min laamuji keddiɗe min gollot ɗi keptini min
yimɓe ɓe ganduɗa hene kadi to banggue e nder guuri ɗeɗo ɗe kalmi ɗe walla ɗeɗo leyɗele kalɗum ɗe kettini min ena nodda min emin gara min gollodira e mumen ɗum noon wadde ko yettere Allah mawde